ceerno Haji Silla o wi Allah jarama a jarama yo Allah yom moƴƴere i neɗɗo kam ni wiyata nelaɗo Allah yalla yoɓ ɗum moƴƴere ala ko duwanaɗi ɗum nde ko ha arta e amen a weltini a sembini a waajima ko kalɗa ko foof kadi ni gonɗi ceernajo o ko ceerno Mamadou Yahaya ko kalɗa e makko ko foof ine gonɗi ko noon kadi wayi kadi hamin beltori ɗum alhamdulillahi rabbil alamin mi tottaten konngol ceerno Aliyu Dia ceerno Aliyu mo ceerno Alhassane Dia o wi caggal yettude Allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓe calmini dental ngal ɓe gardini salminandu ngu e surafa u en o wi ɓe deftini e salminandu ndu o wi ceerno men ceerno Yahya mo ceerno Aliyu Thiam o wi en calmini dental ngal en ñaaguima kadi yaafuya no feewi sabu fawde konngol men e dow konngol tanum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi kanko de ceerno Aliyu o haalata koye ɗemgal joomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi e ɗemgal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi kamɓe kundelnaɓe ala keddiɗo sabu jotodiral maɓɓe e musidɗo o woni Seydina ceerno Mamadou Sall o wi kanko wo andiri ceerno Aliyu ko sababude ceerno Mamadou Sall oɗo o wi nde oɗo ziyara fuɗɗato premier ceerno Aliyu arde ɗo woni laawol makko gadigol yiide ceerno Aliyu Thiam o wi o ɓooyi yidde yiidemo kono almar'u yudabbiru wallahu yuqaddiru Sall o wi haalnimo ceerno Aliyu ina jogori arde ɗo e tiggere he o wi so ɗum yonti omo yiɗi an e almuɓe ɓe ngaron janton e amen jaɓɓoɗen ceerno o wi ɓe ngari ɗo e raɓɓiɗinade ɓe jaɓɓi ceerno yeehi ha jamma ceerno neli ceerno Mamadou Sall wonde yo ceerno Aliou Dia en ngar ɓe jiidiri e ceerno kamɓe e délégation kundel pop ceerno rokki duwaw ha pari o nangi jungo makko o nangi jungo Sall o wi Sall o wi Aliou o wi tokara nangu musidɗo ma ceerno Mamadou o wi o ko sehil ma de o wi gila nden faade joni omo andi ceerno Aliyu ceerno Aliyu no horsinimo kono ko sababude ceerno Mamadou Sall o wi ceerno Aliyu kanko pop ko Allah o wi ɗeɗo jonɗe ɗe o waɗata e reedu Fuuta e ko wona reedu Fuuta eɗen gandi ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haali hen o wi sabu nelaɗo Allah wi almajlisu salihu yukaffiru lilmumini anil mumini alfi jalasatin min julusi suu'i o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi jonde moƴƴere nde jooɗiɗa nden jonde ende momta jolle fodde ujunnaje ɗiɗi nde jooɗinoɗa taw gona moƴƴe o wi eɗen gandi nde jonde ko hen jeeya o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi wi e hadis la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyamati fi wujuhihim an-nur
على منابر اللؤلؤ يغبطهم الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء وقال فجزى عربي على ركبتيه فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وي هم لنا إفهم لنا صفهم لنا معرفهم نعرفهم فقال هم المتحابون من قبائل شتى وبلاد شتى يستمعون على ذكر الله تعالى ويذكرونه woni jonde ceerno Aliou Thiam sa ƴeewi ko woni ɗo ko leƴƴi ko yimɓe ummiɓe gure ceertuɗe ummiɓe leyɗele ceertuɗe ala ko woni jonde nde so wona yo yimɓe jangto Allah o wi kanko ko o sifa o yi e ceerno Aliou Thiam Allah kadi woni ceediɗo eɓe jogii programme hande wudduru ceerno Mahmoud Dia ina waɗa toon alluwal tafasira goto e sukaɓe makko ina jeeya e waɗoɓe tafasira haalnimo o neli ko almum mawɓe yo jaa toon saabu ɗomɗudemo e yidde yiide ceerno Aliou o wi wo ara ga e ngal ɗo dental faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani jam faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani cam jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani no Alfa Aliyu weɓani hande zama jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani ɗo Allahu haqqan sufiyu cembindodi jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani jom heyba joɗo momo so muɗum sadani jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani ɗo newani ɗo moni kala mawɓe sukaɓe kula jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani Alfa Aliyu ko faabu meɗen zama jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani ndo tarra bini ngabbini gobowo gobumo fura jom nuru jom faydu ɗon tuɗo sirroji Cheikhu Tidiani gobowo hajoji julɓe o wi est ce que ko ni de woni Allah ni de woni Allah ni woni Allah o wi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nelaɗo Allah nde o jangi to suratu Ibrahima aya battuɗo 36 o wi rabbi innahunna adlalna kathiran min annasi
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. تو سورة إبراهيم وي آية باتودة شابان تفي إجيغم كانكو نلادو صلى الله عليه وسلم o jangi aya o wi jomam ɗiɗo sanamuji majjini ko heewi e yimɓe kono kala dewɗo e am min nabiyullahi ibrahima e ko gonmi e allah mo gonmi e muɗum o yo andu koye am o jeeya kono kala mo rewani am fa inna rabbaka ghafurur rahimun. o wi wa qala isa to suratul maida aya temedere e sappo e jeetati o wi in tu'adhibhum fa innahum ibaduka fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. o wi nde laaɗo allah jangi ɗeɗo ayeje o wi ko rafa'a yadayhi fa rafa'a yadayhi wa qala allahumma ummati ummati wa baka. o wi nde laaɗo jangi ɗeɗo ayeje o waɗini juuɗe makko ɗiɗi o wi ehe jomam o wi faabonomi leñolam faabonomi leñolam o woyi kanko nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam. o wi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi ya jibrilu idhab ila muhammad wa rabbuka a'lamu fasalhu ma yubkika. o wi jibrilu yaato nelaɗo allah namnoɗamo holko wayata kanko. o wi fa atahu jibrilu sallallahu alayhi wa sallam o wi wa akhbarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bima qala huwa a'lamu o are nelaɗo allah o haalani nelaɗo allah o habri nelaɗo allah ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ko o wi allah wima holko goyata. nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wi goyanmi ko leñolam ngol sabu korsa am e gilli am yidde leñolam ngol daɗa. o wi o arti e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wimo ya jibrilu idhab ila muhammadin faqul inna sanurdika li ummatika fi ummatika wala yasumuka. o wi rutto kadi to nelaɗo allah mbiyamo wonde minen o wi mbiya jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wimo ma waɗanmo kala kene weltinamo e leñol makko o yiyata e leñol makko kina mettamo. ɗum woni fele ceerno Aliou Thiam. yo allah juule nula ɗomo on mo allah wi mameroke ha beltoɗa ñande darga allahu. o wi yimɓe ɓe jaafomo yimɓe ɓe jaafo no feewi o fotani haalde e jonde he ma woodi yiiɓe en gona almuɓɓe eɗen ɓamta haala men e dow seeren ɓe ko allah tan kalduɗen en kaldani ko wona ɗum ko weltare e ko jiiɗen e felo ceerno ngo yahata ngo. o wi ceerno ala naafi gaagu ko enen almuɓɓe jogoto naafi gaagu ceerno ala naafi gaagu. o wi ceerno wiyata o ko yam yowiti o ko yam yowiti o wona yam yowiti ceerno ala e ɗum. ceerno himme mum nangude laawol ngol emo nangan laawol ngol tawde tan ko julɗo ko yimɓe pop yo pew. assalamu aleykum wa rahmatullah.